palmi hulata ko wongo gojo daldal ika gertode don wulo yidugo silal koyɓe ɓurna ɗo sankiti doggi ɓe paragal ɓeɓɓe yi tusal baba kasima bazara tawdalamu yo nandata suudu bukaru dottiyen mawɓe joɗoyan ha nder jawleru ala gonga ɗo ha muhammadul mansuru Mustafa zati Allah baba jaman nora ɗo mukafaje jawmu labbe habe jare memuɗo daraja maɗa memi bicco yare ko hatoy on a wangiti sebe ɗon laare mosoto mo ɓernata sahibal bishra yaadu derkejo nandata yaadu dottijo ɓornuɗo sulluke foosi balmol o sojajo harka sembe wala ba amadou aramjo enguɗo asabamo latay bo ɗon fiira harka algayta be dagagashi se fada karajo to tiɗi jangay on moda min bomi yiɗi larugo dama moda ngam mi fewno ko humpatan ferne ɗon mira yaadu shashatu ɓurroyi yaadu je wamde aladina mo ummi fu dilla julurde mi tomantono laɗo allah am ɓeydade to hawarugo jontalaya olo je bindi garu sankitan moftorde Allah hokka binorena en be torde iko fulbe to mantireta fulfulbe bakkumen wanci ko ato sebe don tura sembe Allah nandata sembe je goto waylitiɗo mo yiddi wartirimo goto witindirɗo ɓe maɗa inde mum jinnaɗo nanɗo belo mo tokka maɗa se o hara kowli allahu duma dewna habe kisdam habe shehu tijani barkama bankam shehu baba bayi nyasi am yerdam Shenga way bernde dollara shehu am shehu dairu bauchi maulaya burta bayoti baba amlo adam maya tanu ya pendo murta bau margon sanya baitu mada mo mamtete to tundi kubra wajabana in barkan nabi sallallahu alaihi wasallam